taw problème o. Ɓay na fe yewteɗo hakkunde men, awa men dewgal ngal hakkunde men enen ɗum ɗiɗo. En mballa ɗiɗo e muɗum ɗiɗo faali ngiraaji fof. Wanne famille o waɗe mariage on ɗo. Ko ɗum ɓurta e faaleede. Jooni, inchallah, mi ndaara no mi yottude e baabe ngal. Après, mi haalna ɓe fii ma, e ndaaren honɗum ɓe waawata, ɓe waawa wallitagol e moƴƴa fii jom. Maman, ko ɗon Seydou Satigi, min papa, c'est le meilleur des papas, ɓe alaa problème. Ko woni yo ɗum. Bien sûr. Bien sûr. Ay, mi anndaa fii baabe ma, donc je connais pas ton père. Moi, mon papa, c'est le meilleur. Ah ouais. Min ni ko ɗon fala. Ii, ah. Non, ça, je t'assure. Non, moi aussi, je vais essayer de faire le mieux. Tu vois, moi aussi, je vais essayer de voir avec mon papa. Na waɗi love, love on hakkunde men, ngara waɗa l'essentiel. Non, t'inquiète, t'inquiète, je vais gérer. Ko jooni gonɗon na nabirde kadi. Non. Non, moi, je suis fatigué, mais Ɗo haray ko mi faala ko e walla. Habbi, habbi. A jokki lan ka suudu to, ka chambre, mi yalti to ngaari. Hey, mi yetto ma wuurde wootere. Min ñande mi yaltuno fii jombugol jiwo mo faala on. Mi yi'u mo tun, mi ƴetti mo direct ka mawɓe am ɓe. Ka baaben am, min ni baaben ko ɗo mi faala o. Toranee lan mo dewgal sunna e farilla mi jomba. Ñande wonɗa après o, ko ya min tippata. Ko ɗo yi'uɗaa ka konkotoru am ɗo, a faami? A ƴetta e kiiti am ɗin. Ko wanno kon fof a waɗay. Min kala ko nayde la waɗay ɗo fof ko baaben am waɗayno ɗi piiji. A faami? Ɓiɗɗo gorko wona e firnugo. Jiwo si a yi'ii mo tawi ni ɗa faala mo, ayɓe ɓen no ɗuuɗi koy. Ayɓe ɓen no ɗuuɗi. Jiwo si fewndike tawi an ɗa faala mo, an ko jelo faala mo. Mi anndaa ɗum ɗon. Jooni noon, si a jooɗike noon, hiɗa jooɗi e haala ñande ñande, a wowlira wa dooñorgal, ko a wata adde jiwo mi yi'a mo. Hi? Oh. Hey kam baaba. Yo Allah waɗ barke e ma. Amin. Yo Allah waɗ barke e ma. Kala ko yewɗa jaɓo, amiina. Min ko mi faalanoo mi heɓi. Parce que har lan suni si tawi mi yiyay ɗa udditin ko ma ko inna ɗa faala jombude. Jooni Allah waɗi a wolani hoore ma, ko min nata ma, jiwo on ko mo honto? Jiwo on ko mo Maamu. Ɓe Maamu ɓen fof kelluɓe. Min miɗo anndi Maamu. Miɗo anndi baaben an en, ɓe iwataano Maamu, ɓe naɓoɗa lan toon fewndo pay kun yaagal. Hannde sa wi ko jiwo mo Maamu faalɗa, hay tuttuɗa tun, o aray. Min yo mi daro tun, min na miɗo faala. Ɓe Maamu ɓe fof no hoolii lan. A faami? Ɓe yowi jikke e am. Problème fus alaa. Allah waɗi ko Maamu naatuɗa, ko sakko tooli. Addanu yan jiwo on mi yiyam. Ko honno wiyetee? Ko Binta waynetee. Binta. Yo Allah waɗ barke e dewgal mon ngal, a jombi? Allahumma amin. A jombi? Ko ba on jombi? Ii, on jaaraama, patron madame. Namaste. Ii, patron madame. Patron madame, mbanndo winto. Winto on, ou bien funturu on, mi ɓanna on. Eh, Tafsir, honto papa woni? Ɓe seni ko juulide woni ɓe ara e jooni. Oɗo ko on boni hannde mi yahaali mo. En siɗa e leña ko golle addu ma ɗo. Kaa ko ma mi wonna ma business jani ko awa ko fiancé am. E fiancé? Oɗo kay ko on boni. Fiancé jaaraama, nara toon. Eh, ko golle o men woni ko nagge ko ɓuri mo waawa mo ndiya yeeyaji. Nagge ko ɓuri mo. Village mo on ko honto? Hey, dégage ɗo fii Allah. Mi adda on ndiya yarteɗam. Non, merci, c'est bon, merci. C'est pas possible. Bébé, anndi ɗo ɓe, puisque yara e babbe mala ɗo, lan précis quoi, en fait. Mi yahay après ça, inchallah, mi artoyay non. Ah, ok. An botta ko ɓe seeɗa, ɓe ara jooni. Non, t'inquiète, t'inquiète, je suis pressé, en fait. Ok, c'est bon. Moi, mais je t'accompagne à la porte. Ok, merci. Eh, wiyan si a yeeyi. Allez, c'est bon. Merci, merci, au revoir. Ah, oh. Ɗum kon. Alhamdulillah. Hey. Patron, baaben patron jaaraama nani. Ko wawɗa ɗo mo ndiyan yeeyi acci. Patron, madame. Patron, madame ko jooni yalti ɗo kanko fiancé makko. Ko ɗum woni ɗum kadi? Fiancé makko, ɓe addi ɗo kanko fiancé makko, wonni lan ko fiancé makko. Ko honɗum woni fiancé? O anndi fiancé makko, o anndi ko ɓiɗɗo. Eh, papa. Na? Ouais, chérie. O anndi fiancé maɓɓe ko ɓiɗɗo. Eh, kono waɗi. O anndi fiancé maɓɓe ko ɓiɗɗo. Eh, Allah jooma, ene, ko on woni fiancé? Ɓe pintini ka cuisine. Awa, laga wi. On woni wowlude. Ko fiancé ɓiɗɗo. Eh, Allah. Feƴƴi. On nangu ma. N'importe quoi. Ko fii o papa mo min no faalala jombude, nane men ari ɗo, mais tawi on alaa ga. Ok. O ko mojo nangingol ɗo ka juulirde, mais il avait rendez-vous et tout. Ah. Woni joni prochainement o artay. Ok, joni yo aru quoi, mi annda quoi. Ko mo honto? Ko mo Labe. Labe ne? Ken no na problème non. Ɓe Labe ɓen no keldi ya. Joni yo aru, men yewtida. O yawa yewtida. Mo fanno yo yiidu ha kono. O ɗum annaaki tawi. Ɓay ɗon, ɗo yehi ka juulugo, kanka mo mari rendez-vous, anndi ɗo rendez-vous ji. Ina anndi ɗum, ko leyɗe fof to ni, anndi. Wallahi. O ko feetir papa o gollo mum, billahi wallahi. Hakkille mo waawa, mo waawa. Yehi wallituɗa mo ndarna en sen waawa heɓude ko ñaamen seeɗa, na? Ngasa hannde ko ndappoode fatta. Ayi, o ari hannde kadi. Hannde noon mi jogaaki mbuuɗi dey. On jaaraama baaba, mi uti moƴƴiri. On jaaraama dey. Min miɗo waawi jogol parce que ɓiɗɗo an on no jombeede. Ɓiɗɗo an on no jombude moodi accu, miɗo fokkiti. On anndi ko hombo ɓiɗɗo mo woni jombude? Neegoy. On anndi ko hombo? E Allah won. Yo mi yaw. Ko on anndi ɓiɗɗo koto Jaawo on. Ɓiɗɗo mo on ko woni jombude. Ay! Honɗum? On yii ko waɗo lan ko? Ila waawi lan haalande ɗum gibare ma, anna on tawi min on hay mi hollindiraali botti, inna lan hakkunde ma Allah, inna ɓiɗɗo on ko won, ɓiɗɗo on jombude. A faala memintinde lan kadi? Ne, yo donkere ma kosa e penale ma ɗen, a faami? Ñande fentuɗa ɗum yalti, min ɗo wota ka suudan ɗo, ɓaato malayka cippal lan nder ɗo. Feƴƴu. Mi a feƴƴu. Yo donkere ma. On jaaraama. Assalamu alaikum, Babe. Babe, eɗen yuraade on. Hey, kan, hey. Ɗa anndi ko honɗum? Hi? Accu nana colli ɗin no siikude. O ko hombo ni? Ko ɗo joomi la faala. Mi wi ko hombo ni? Ko hombo woni mawɗo ma jiwo? Acca hakke dey. Ko hombo woni mawɗo ma? Ko Moodi Jaawo. Ko no waɗi ɗum? Baba. Ko mi wolana ko jaago ko. Ko no waɗi baabe? Sa wi la baabe, a wi am baabe ko hakkunde min Allah. Yo tonka. Baba. Mi yo tonka. He, ɗa anndi ko honɗum? Jaawo woni bamma. Hi? Mem ka yaa.